ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulumaji ko on waktu yoni ha to jami bamburu galle aboubaydi kawa e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal juma wakam taweteɗo to takko dande maayo gueeƴo holliti gardiɗo jamra mamouhtar gueye wonande sagataɓe ɗiɗo poftinama ɗon naggama ndewnama lawola ardiɓe juma ka noon jeddi koye nder juma he ɗum waɗi ene woɗɗi juma ka seeɗa ɓen ɗiɗo kala ne tawe e juuɗe ɓeena dadiɓe gendidi to leydi mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi mouhammeda wuldu abdoulasis tawama to clinique e nder noksoɗa ɓandu mum hiñama ɗum ko caggal wonande kaya ɓen hedanɓe mo wullitade rafi mo wondine tampinimo no fewi ɗum ko caggal nde laamu ngo yamiri e tawtorede avocat ji makko wonande kay ƴeewede cellala ɓandu makko to leydi mali bamako altina hande ko 2 lewru juin kon jango mosgo waɗi toon to Tumbuktu e nder camp militaire ko pellodiral subaka hande o heɓaka hen taw ko laaɓima en gartoye oɗona kabaru to leydi Guinée Conakry bowal laaɗi diwoje muma ba wuuri ko hoore jaggoɗo leydi ndi jaɓɓima hanki o hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko holliti fiɓani ari koye leydi Guinée ari tigui koye leydi mum iwi koye leydi mum ari koye leydi mum kabruji men manamen ha to Niger Côte d'Ivoire Nigéria jolam jaɓeri ma en jaton to Gaza Ukraine ha to Turquie ma en ketto musidɗo men Alhassana Oumar Mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo ardire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke ledde ko safriyanke safaruji fina tawa jaadindo ɓala waɗa donowal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gandu bindi kumpitiɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke gando tawɗo kadi gandale nder galle ba mum ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe dewle kala gorko mo melga wuro jinneji ene yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji ɓalli musoje keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji mom keesi omo yiiti joni lekki tawi ko lekki safroki ko fate estomac an gonduɗo e estomac mo estomac tampini sa jokkodiri e makko balɗe tati ceerta hen ha laaɓa mbatta ñamde mbatta yarde kala ko faaliɗa gorko mo melga wuro jinneji ne yaraɓe wonduɓe prostate hay sinno prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wona opéré so jokkodiri joni joni ceerta hen ha laaɓa tawa ɗum sekaka ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko ene jogui leɗɗe ko fate usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala omo jogui en fannu leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa meeɗi moosa ko leɗɗe jarateɗe walla leɗɗe muureteɗe a ƴettat ɗum joni joni moosa no furi no furu fannu goɗɗo o wiyete ko yiddi ƴeewa ko leɗɗe ureteɗe a wurata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati kadda toon mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuro jinneji omo tawe oɗo saaha joni to Dakar caggal nde ummi to Nouakchott o yi to Dakar Madina Gounass eɗeɗo balɗe mo tawe to Dakar ko adi komo arta toon to Nouakchott kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji numéro makko leydi Mauritanie ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France kadi mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 gorko mo melga wuro jinneji gam hoybitande tawateɓe la polpolol dande ma eɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko neɗiɗo sanne sanne ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal kilineɓe mum toon to Madina Gounass o ƴetti toon leɗɗe taw ko leɗɗe kesi pul e wittoji makko kadi o waɗi wittoji leɗɗe ko fate estomac noon ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde ɗiɗi morceau walla mbiyen ɗiɗi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Bersia ne tawe e nder Italie noko mbiyata Yaggar ne tawe nder région mo Bassa to noon ko accident musɗo waɗi toon debbo goto nottotoɗo Fatou Ba taw kadi ko duuɓi nogase jeegom walla mbiyen duuɓi capanɗe nayyi e jeegom wasi hen fitta ɗum ne acci noon sukaɓe tatto eɗen mbiya tan nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala hijjore hitande ujunnaje nogase joyya hajjiyankoɓe leydi Sénégal taweteɓe toon to Madinatul Munawwara ha to Makkatul Mukarrama tinama hanki o jaltugol aduna goto e ɓen hajjiyankoɓe taw kadi ko biyeneɗo Aram Thiam taw kadi wasi fittanum ko toon to Arabie Saoudite woni Makkatul Mukarrama jiyada no ko biyeneɗo Pulo ne tawe e nder Louga e hoore muɗum lirɗu noon ko koreji makko eɗen gandi noon kala e mabɓe jaltuɗo aduna ko toon tigui heewi wirede taw koye ndiɗon mbaadi jayde Weltare TV nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala Ousmane Sonko ko hoore jagode leydi Sénégal gonɗo e jillu mum
ɗum ko caggal leydi Côte d'Ivoire Guinée Conakry hato Sierra Leone kala kono kadi o holliti o gonɗinani keerol hakkunde leydi Sénégal kame leydi Guinée kono kadi o holliti o iwani Sénégal o woni tigui koye leydi makko nde tawno leydi Guinée e leydi Sénégal ko leydi gotiri na yimutto noon ko jokkoyde enɗam e ɓeydude cehilagal may garto e nder kumpital men walande ko yewtide yogay toɓɓe ko fate ba wuri hoore jaggaɗo mo leydi Guinée Conakry to Touba jamma aseɗo ne jofi aleta cum musɗo kay baɗɗo toon to marché Ocass mo ganduɗa e kala saaha ene heewi sumde no feewi kala hitande ne teske so wona goo ɗiɗi o nde jeere kay nde heewi sumde no feewi kono andaka noon ko jeeyi sababu nguɗo hen cuumu kantiŋaji kewɗi noon gonti hen ndondi koppareje kewɗe e produit ji kewɗi dañi bonde hen hewɓe taweteɓe nde jeere kolliti ko ha holnden ɓe gonata e ndenka e kisal taw koye dow sifa ɗiɗo hen cumuji e kala saaha enen jaltina ɓe jeere no feewi laawol Mbour Thiadiaye holliti ɗum noon préfet mo Mbour walla ni préfet mo Thiès holliti préfet mo Mbour holliti walande kay ma uddita ngol laawol ɗum wonata ko nayi ñalawma alarba o ha faynma sappo lewru janvier ha yettonma sanga 22h oɗon ñalawma sappo battidiɗo ɗum jeeyi sababu noon ko newnande kay ɓen jultoyoɓe beele kadi ya ngara mumen ɓuura newade eɗen gandi laawol Mbour Thiadiaye ko autorité mo ganduɗa mo suwata o gasde kono o holliti maɓe mbawa uddide ɗum beele yimɓe ɓuura kadi wawde newnanede ya ngaraji mumen ko alda e ɓitto no feewi to Wakama juma mo ganduɗa ko kam woni takko tufde ma jekkade ɗe o juma kay mo ganduɗa joguiɗo mbadi Wakam taw kadi koyɗe porpore ma jekkade ɓe Wakama jaggama to noon sagataɓe ɗiɗo kay ne mbaɗa gueɗe ɗe pewani wonto fannu luuɗi yankagal e wiide Mam Makhtar Gueye gardiɗo Jamra ko ɓen tigui kolliti ɗen gueɗe ɓen ɗiɗo kala noon naggamo sahane tawi e juuɗe ɓen dadiɓe kono kadi toppitiɓe kaɗon juma ɓe jeddi ha mimi leydi tawede wonande ɓen gorkati en ne mbaɗa yata yimɓe e nder jamakaɓe kolliti ɗum wodani ma wonoyi kene tolno e métro ji jonɗi no feewi tawne woɗɗi kaɗona Jamra noon holliti ɗeɗo gueɗe maɓe dewide ɗuma haɗe mbawa tigui gasde e nder leydi ndi Sénégal to Tambacounda commissariat central de Tambacounda fawi juuɗe muɗum e sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe oto ne cuuɗi hen wonde drogue jonɗo no feewi ma wonoyi 650 foɗɗere taw koye oɗon sifa kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe mbaɗama garde à vue ko ñalawma janggo ɓe jogori darade e yesso procureur gam jangtade hujjade ko jeeyi sababu aɓe dogna ɗeɗo hen poɗɗe kaɗade e nder leydi ndi Sénégal région de Kaolack walla ni jeeyna toon to guet noon ko wuuro wiyete noon ne tawi nder région de Kaffrine e nder Malam Hadar toon kadi eɗen gandi walla min e nder arrondissement mo Sagana ko ñaaki tigui tampini wuuro Ngueta ñaaki noon ko kañum ulle wuuro ngo sanga 17h dañi sababu noon debbo goto mo duuɓi 70 wasi hen fittandu muɗum waɗino yimɓe tato gañiɓe hen aɓe tampina feewi aɓe tawi toon to hôpital mo Kaffrine pucci jeeɗiɗi dañi hen gañade hen taw ko ɗin ñaaki kay gonnoɗe lekki caggal ndeɗi pinni kay ɗi naati e yimɓeɓe dañi kay hewɓe hen ballitiri ko teppe nding ala kala keddiɗo e nder ngoɗon wuuro sona kay ko dogdoji musɗi no feewi région de Kaolack winditima toɓo mum adigo ɗum ko ñalawma hanki o sanga tan 4h30 jamma ha faynma 5h20 toɓo kay ne jippo e nder ɗin jokli kala hewɓe remoɓe noon o saaha kay puɗɗima tigui weltade ɓe duggitima ɓe puɗɗima radde ha foti wonen puɗɗima ɓattinde gaweji men so ala ko heddi kay so wona hono nde ɗo ƴiwonde nde ɓe mbiyata tomo Sama Moƴoro woni tan sammi moƴu kala ko wonno e leɗɗe ha laaɓi so watti tan wonde kay oɗo saaha ɓe dawrata ko jabboyde ko ɗum nawate hen ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo toonne kadi ko ƴiwande mawde jippi toon ha ganduɗa remoɓe hewɓe hande o moni kala nana ɓattini awdi mum e jindagu mum ene heeɓi kay hono nde ƴiwande so watti kay koko iroyta gawri mum e leydi gam ɗaminare moƴƴeral Amadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sir Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe andudinma Sir Abdoulaye Sarr Kabru men ɗo e nder wuuro tettongo Madina Gounass e oɗete aljuma jawtuɗo jamma hedde 20h30 e ko nandi hen Sir Abdoulaye Sarr wawi wadde ƴiwonde mawde yaadude hendu targal machallah ndiyam kewɗam jippima ko ɗum saabi yogay cuuɗi huɗo yogay sakketaji yoga kadi sangueje mbawi kadi sanguetade ko alhamdulillah min ko boni ko wona ko fakiri ha ɓurti oɗo saaha mo kalten ñande aset janggo muɗum kadi Sir Abdoulaye Sarr e on jamma wawi kadi tabduke taw hewge oɗo saaha beddaji ɓuuren hewde en mbaɗi ndiyam ha e gono kala wadde ɗon guiliden on saaha noon Sir Abdoulaye Sarr bandiraɓe ɓe hen ko husinaji ɓe hen ko jaale ɓe hen ko jamɓe ɓe hen ko foof nannayi toon to mbaylaji ɗo gam taccade ɗum e fewde ɗum ha feewa beele janggo jaam so toɗi ƴiwonde wonde mawde tan tawan saaha yimɓe mbawi fuɗɗade awde Sir Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala mo jiiɗa ɓe hen nane gueseji ɗi gam etade fittude guese ɗe beele kam so ndiyam ɗam ɓuuri ɗo tan jom wawa awde gonga ni koye taski faya bandiraɓe kala nan keblano ɗum kono kadi guila toɓi kadi hakkillaji kadi paati kadi banggue guese ɗe Sir Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala no jiiɗa nan ƴeewa awdi nan ƴeewa herbicide nan ƴeewa dendagal ko awete kala ene joggo ene jokkito no wawa parande ɗum taw son ndiyam ɗam ɓeydima ha ɓuuri ni tan e on saaha bandiraɓe kala mbawa kadi wawa awde en jokkodiri ha diwan Bonkonto diwan Vélingara diwan Diawɓe kamɓe kadi ɓe koddiri ndiyam ɗam yettima toon hono yettiri ga e wuttutugo Madina Gounass Sir Abdoulaye Sarr ko musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sir Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo wuuro teddungo golle ma jooɗi peewi caggal nguleki e waajo musto no feewi jeeyi sababu noon hanki goo lewru juin 2025 diƴƴe kewɗe jippima e nder leydi ndi Sénégal nonne kadi ha toon to Mali Mauritanie kono kadi hewɓe kollitino poofi kenal lakkitare to banggue welwel to ɓuuɓol seeɗa kono saaha kadi teskama nguleki koko fuɗɗiti météo mo leydi Sénégal holliti o ñalawma hannde noon ma baade jippo taw koye nder diwan Thiès ha fayenma toon to Saint-Louis yoga e jokoli leydi ndi Sénégal ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar nder gendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie Mohamed Wuldu Abdelaziz gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie gila 19 lewru me maynu ndu wonande ɓen heedanɓe moni ngullito e kala saaha laamu ngu kay neɗɗo mabɓe ne tampi no feewi to banggue rafi cellal mum to banggue ɓernde to banggue koppi to banggue gueɗe kewɗe no feewi jeeyi sababu noon o tawama toon to centre mo cardiologie mo Mauritanie Nouakchott gam ƴeewede ɓernde makko e ɓandu makko kala taw kadi koye yami hoore jagorɗo ñawoje rendo leydi Mauritanie ɓandu makko noon ƴeewama taw kadi koye yeeso avocat ji makko wonande rafi kay mo wullitto e kala saaha on musalla o iwi noon toon to hôpital o faati toon to kaso kanko on gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie mo ganduɗa koko taƴana ñawore nodditare duuɓi 15 kaso ɗum ko caggal nde taƴanano duuɓi 5 e kaso gam jofirede piɗeli nde laamino leydi ni nde dirtinde ɗum ngaaluji alɗude e dow laamorde ndi taw kadi ganduɗa ko ngaalu musgu no feewi wonande no dirtinire ni e wiide saria leydi Mauritanie to leydi Mauritanie keddoɗen wonande gendarmerie nationale mo Nouakchott ɓe pawi juuɗe mabɓe e nayo ɓe mbi ko hoɓɓe jeeya kay leydi ndi ɗum noon ko toon to legal Darou Naima kamɓene ɓe nanguira ko fewnudeɓe toon wonande bombon gaz uji taw kadi ko gaz uji ɓe pewni ɗum koye sifa artisanal taw kadi koye sifa fina tawa mo ganduɗa yaadani e juɓɓudi nden kay kisal gendi leydi ndi ɓe mbiyama teb won hen butilaji ko ndiga piccal 1.5 taw ko kilo won hen ko kiloji nogasa kamɓe noon ɓe nanggama darima yeeso procureur kono ɗum ko noon on isin derguitama ɓe kolliti noon maɓe jokku ɗin loskoji haɓe mbawa kadi derguide ɗen gueɗe kala e nder gendi leydi Mauritanie la douane Mauritanie waɗi fiyande mum mawde no feewi taw koye ndu lewru mayduɗo hen ndu woni lewru mai caggal kay nder jokoli leydi ndi kala ɓe nangi hen poɗɗe contrefaçon kewɗe no feewi taw ko jeeyeteɗe nder leydi ndi natɗe nder leydi ndi kono kadi ɓe kolliti ɓe nangi quantité kewɗo no feewi ko fate ɓeena
podde taw ko contrefaçon ɓe nangaɓe hen ɓe ndewnama lawol siftinde moon laamu leydi Mauritanie ƴettino pellital kay wonande rewidade laylayti ɓen waɗoɓe trafic ko fate podde ɓe ndewnaka lawol so tawi jomumen nanga ma ndewne lawol kowona podde tan hay maaro bonko yogay produit ji goɗɗi kala kewɗi kay wawi teɓede hen e nder leydi ndi ha e nokkuji goɗɗi kala ha toon to diwana mo kiifa Trésor Nouakchott ha Nouadhibou e yoga e nokkuji goɗɗi kala a lega walla mbiyen to elega toon kadi duppa toon ko kewgol wonande podde contrefaçon kame sangara kewɗo e cigarette kewɗo kame huuɗo bonko heew kono feewi 45 piccal 75 kilo taw kadi ganda kene fotto wonde ujunnaje 3 taw kadi ko gueɗe ɗe happum gasi ko fate hasisa 67 butela sangara woni ko duppa toon taw gueɗe tettaɗe ɗum ko ñalawma henko e tawtorede yogay autorité ji gendi leydi ndi accident baɗɗo lawola butelimita faade Nouakchott ken wona 110 kilométre yimɓe tato mbasen pittali ɗum ko bis goto natodiri e camion goto laamu leydi ndi noon ƴetti pellital umminde campagne findinde jertinde ɓen sofreɓe dognoɓe ɗi autoji ɓe ɗanota ko jamma e ñalawma so tawi kay carsi ha teddi ɗon ɗo Nouakchott ɗo jeehi ha jettoyima so jettima ko noon gartita beele kadi daña sarse goɗɗo ngala foftere hay seeɗa ɓe ndentina ɗen dognoɓe autoji ɗi jolni ko pittali yimɓeɓe nde ɓurata wawde yarude seesa jam haɗata yettade jam kadi haɗatama dañde jawdi ɗum noon ko yidde rentinde yimɓeɓe nde dograta seesa na pittali yimɓeɓe seesa wonno yimɓe jiiɗi ko yettoyat to koreji men beele ndenda e mabɓe o ñalawma tijjaɗo biyaɗo julde taskemo layyaji toɓoli kewɗi teskama jippaɗe yogay nokkuji leydi Mauritanie nokku mbiyata Algaza noon noko mbiyata Makka taw kene tawi nder diwan mo kiifa ko toɓoli jippi toon wonde hendu sattudu no feewi jeeyi sababu dirguiti toon huɓere wotere yimɓe jeegomo noon mbawi gañade hen ma en dia ha toon to keddoɗen a joni ko toon to Nouakchott ma en dia toon to ñiɓirde Makam Coutir Mbaye wonande Yahya Ndiaye wela segene arti e ruttude teddungal Amadou Mbaye Makam Coutir Mbaye ko wiyata wonande ko yooɗi ala e laranam ma so Allah ɗum noon ma on ketto hen seeɗa no fotiri kala anduɓe ceedima golle maɗa e balle ma ɓiɓe afinnaɓe ceedima aɗa laaɓiɗe ɓe golle ma jarama Makam Coutir Mbaye jarama Makam Coutir Mbaye wi segene wela segene Yahya Ndiaye rutude teddungal Makam Mbaye Coutir walla mbiyen Amadou Mbaye mo ganduɗa tawete toon to jeere 5e ñotowo ñooti kawniɗi jadduɗe jamanu logganɗo kay hewɓe ɗi wutteje daaɗe guilay sernaɓe gendiyankoɓe nalankoɓe golleñol hayɓe ni ganduɗa ɓe ngala hay ko juldi walla ni ko jaari yoga e nokkuji kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen ko toon to Algérie noon yonnani hay seeɗa wonande jokkodiral hakkude leydi Maroc kame Grande-Bretagne ɗum ko caggal nde Grande-Bretagne
woni Angleterre holliti o saha ene heedani Maroc no feewi ko fate wonande jimandi mum to Sahara Occidental. Algérie holliti noon yo nani ɗen gueɗe hay seeɗa to leydi Mali ñalawma hande altina 2 lewru juin ko piyande mawɗe kaya nana ton to ka militaire mo Tombouctou ngun jangu ɓen joguitiɓe armeji taw ko yanɓe on ka militaire hewɓe noon cettima ɗum subaka hande o taw koye ɗon ɗo délégation fedde gottago windere ne tawetono e nder wuro ngo hewɓe noon kolliti ɗe piyande kay ɗe dartaki taw jeeyi sababu no ala taw ko keɓɗen humpito beele waɗi tigui heddiɓe hen walla ala e holde fedde kay jeytinde kañum waɗi nguɗon jonngu ngu jangu ganduɗa ko subaka hande o teskama hakkude aseɗe alede janguji kewɗi mbaɗi e nder leydi Mali ha tenti noon ngu jangu musgu wongu hanki o toon to ɓulli keesi sanga 5 heures subaka ko nden tigui ɓe sagataɓe ɓe jimi joguitiɓe armeji kañumen jani poste contrôle mo ɓulli keesi noon ne tawe nder région mo Douanza mbawi tigui fellodirde hen holliti noon walande ɓen joguitiɓe ɗin armeji ɓe nderguiti pittali koninkoɓe leydi Mali kewɗi ɓe bonni kaɓirɗe kewɗe état majeur général armée leydi Mali haalani ngol konngol on holliti walande kamɓe ɓe dartima nde fiyande wulde jaw e ballal ndiwowa ɓe mbawi derguidde autoji ɓen joguitiɓe kamɓe motoje ɓen arnoɓe yande e mabɓe ɓe mbawi tigui warde hen hewɓe no fewi moni kala noon e fotono kañum kay jeeyi polgu e nde fiyande nde ganduɗa haɗo hen taw ala ko laaɓi mum ko heɓa hen taw fiyande wonde kay ko fiyande wonde e ñiɓirde faama taw kay poste contrôle noko mbiyata Sira Korola hakkude men noko mbiyata Tamba Bogo nden fiyande noon ne tawi nder région mo Kuli Koro jeeyi sababu noon e ballal ndiwowa ɓe mbawi tigui dartade nden fiyande o saaha noon ɓe kolliti ɓe gartiri nden kay kisal ha toon to Sira Korola kame Moura Diaye nokkuji kala ko wona ɗum ko noon état major général armée leydi Mali o holliti toon to ɓulli keesi ha to Mondoro kala o saaha woni koye jimadi koni koɓe leydi Mali jaam fuɗɗima artude toon hono wi régime ɓenne kadi kolliti on diwan kala woni koye jimadi mumen wonande commission nationale des droits de l'homme CNDH mo leydi Mali ɓe jaltini communiqué ɗum noon ɓe kolliti ɓe jonnani ngu jangu walla ni ɗi janguji kewɗi badɗi guila 25 lewru mai taw kadi biftede maire mo Kona ɗum noon ko toon to région de Mopti on biftaɗo wara haɗo hen ala kala ko yiita hen jeeɗiɗo woɓɓe biftaɓe ne gonno e nder guese mumen todoro ko bireɗo sisani kura ha hande kay ala ko gasi e sifa on ne tawe nder diwan mo Masina nder région mo Ségo ko wona ɗum ko toon to ñorodi Sahel Séguila dañino bifta toon hayso tawi accita ko ɓoyani e jangu wargu toon to Djoura ne tawi région de Mopti ɓe kolliti ɗi janguji kala ala hen koɓe jonni hay seeɗa taw koye ɗeɗe hen piyande e kala saaha teskade taw koye oɗo hen sifa to leydi Mali keddoɗen gartaten koye pirtugol landaji dawrugol jeeyino sababu noon ɓen dawriyankoɓe gendidi dañino wullitade toon to suudu ñawore towndu ko ene tolno 1,990 parti kala mum firtede ndun suudu noon yaltini sariya mum holliti ngol pirtugol ngol heddima ɗon ɗumuddi kumpital men nder leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry kikiɗe hanki o wonande Ousmane Sonko ko hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal giwɗo toon to Abidjan laamogo leydi Côte d'Ivoire tawama to Conakry toon to Bawal Ladidiwoje ngal Cheikh Ahmed Touré jaɓɓimo toon noon ko Ahmadou Ba wuuri mo ganduɗa kam woni hoorejo jaggoɗo leydi Guinée on jaɓɓimo toon to Bawal Ladidiwoje jaɓɓa toon jaɓɓungal payidingal wo holliti addimo toon ko jillu cehilagal e golle kame hestitinde koddigal gongal hakkude leydi Sénégal kame leydi Guinée wo holliti o meeɗa gonɗinde ni keerol en hakkude leydi Sénégal kame leydi Guinée tawno ɓen feccuɓe ɗe leyɗele
gona hoddiɓe jiidaɓe ɓe leyɗele o holliti o arani leydi Guinée o ari koye nder leydi makko wiide o iwgo Sénégal wari ko Guinée sabu kanko waɗi considéré ko ɓiɗɗo Guinée najo ngam Afrique najo kala kola ɗum ko noon ñalawma hannde o hakkude makko e nando makko ba wuuri ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴƴe no fewi ngam ɓeydude golle diplomatie hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkunde leydi Sénégal kame leydi Guinée Conakry ma o yaa noon hatto Sierra Leone ɗum ko caggal nde o iwi toon to leydi Côte d'Ivoire hakkunde makko e Alassane Dramane Ouattara ha e Laurent Gbagbo kala ha Tontobo Wakke kanko ɗo hen Ousmane Sonko mo ganduɗa ko jet privé hande o leydi Sénégal ɓurka haalede taw koye jillu makko beele ko jaɓɓuɗo kuulal walla ala ngam ɗannademo e ka ndiwowa beele ko intérêt ngenni ndi walla la ko wawi wonde kala ɗen haala kay woni yardete ka ataya yoga e nokkuji kaalirɗi dawrugol e nder ngenni ndi leydi Sénégal keddoɗen koye leydi Guinée Conakry jillu délégation wonande Union africaine CPS mbawi yettade Conakry ɗum ko gila heccanki aseɗo ɓe dañi joɗorade gouvernement mo leydi Guinée woni bawuri ɓe mbawi yewtidde mum toɓɓe jaaƴƴi no fewi ɓe kolliti addiɓe toon kay ko oɗo saha ko hirjinde laamu ngu nde wata ummanade ko haali ko taw koye sumgoji teskaɗi walla ni tijjaɗi e nder ndeɗo hen hitande nde wasata wiyede ene dirtine beele kadi laamu transition gasa e nder leydi Guinée laamu Guinée noon foti hitande hikka nde ma wat wonande sumgoji laamu transition wawa gasde ha laaɓa o saaha laamu militaire wawa tigui iwde ha laaɓa to Niger Abdourahmane Sahani ko hoorejo leydi ndi e jayde leydi makko RTN ko toon tigui o yaltini konguɗi makko holliti leydi France kame wallitiɓe mum jogui ko fandare firtude AES nde tawno ngal dental leyɗele Sahel ene haaɗi ɓe ɗanade no fewi wonande occidentaux ji tenti noon leydi France ko konguɗi makko holliti keerol hakkude leydi Niger kame leydi Benin ma jokku ha hande uddude jeer sababu noon jokkude uddude koɓe koolaki leydi Benin ngam teskede toon kowoni koɓe leydi France ha hande ko ganduɗa leydi Benin jaɓani saktude wonande kowoni koɓe leydi France ene tawi nder leydi mum o holliti noon soɓe gudditi keerol mabɓe ene gasa laamu leydi France wawi tigui nannude koninko mum e nder leydi makko holliti ɗum jeeyi sababu keerol mabɓe ma jokku uddude o holliti noon ala kala caɗele ɗeɓe jogde Benin ɓe jogdi caɗele koye leydi France ko waɗa ɗum ko noon Patrice Talon e gouvernement mum yeddi wiyede kay wonande konin koɓe leydi France ne tawe e nder leydi muɗum to Côte d'Ivoire Abidjan ñande capantati goo ko aset jawtuɗo hen no ñande hen walla mbiyen ko aset jawtuɗo hen no ñande hen noon wonande kay ko moɓodiral manggal no fewi wonande landaji dawrugol toon to Abidjan ngam heɓanade ko fate sumgoji octobre e hollirde ɗe kay wonande ni Laurent Gbagbo ni Guillaume Soro ni Tidiane Thiam ɓeɗo kala tawtortake wonan ɗiɗo hen sumgoji ɓe kolliti wona hunde ngarɗude tene kadi kamɓene ɓe ɗaccirta noon ɓe erima noon gouvernement wonande leydi Côte d'Ivoire nde wawata artude yeccitade anda leydi ndi dawrugol mum foti fawede koye dow lawol ɓe kolliti maɓe gummin hirjinoji ha tiiɗa ngam faade ɓiɓɓe leydi ndi wonande cetal seni potgal yaltirde liste ji électoral taw ko inɗe ɓe dawriyankoɓe ala kala ko teska hen ɓe jonnani ɗum hay seeɗa kuntala toon to Nigéria ko accident musɗo waɗi taw kadi koye bis wonande athlète en taw kadi ko yanoɓe festival ko fate coftal ɓalli toon to état de Kano ko toon oto mabɓe derguiti koye pont goto on oto noon bannoɗo ken tolno capanɗe tati joyo taw ko athlète hen nogase goho mbasi pittali mumen kamɓe noon ɓe patuno ko toon to état ɓe patuno ko toon to ɓe pano ɓe giwno ko toon to état de Kano ko toon ɓe mbaɗi oɗon accident musɗo no fewi mbasi hen pittali mabɓe panno ko toon to état de Ogoa to noon ɓe patuno wonande kay oto yani koye pont goto tokko toon keddoɗa joni koto Nigéria kene tolno e polisaɓe hewɓe kay kamɓe mintireɓe hewɓe nanggama o saaha ene tawi kaso jeeyi sababu noon ko jofede ɓe peɗeli koɓe yeyɓe
armée gendi leydi ndi faade yoga e pelle taw ko ɓen jogittoɓe armeji e kala saha jeheten ko toon to jolam jabeeri Istanbul ko leydi Turki hande o udditi demuɗi mum ha yaaji ngam bismade wonande leydi Russie kame Ukraine kaldigal jaam hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum noon ko caggal ñalawma hanki o kay nde Ukraine weddi dornaji kewɗi no feewi faade yogay boowe diwirɗe laaɗe koñinkoɓe leydi Russie ken tolno 40 laana koñinkoɓe leydi Russie mbawi tigui memede hen ha ton to sebri ko wona ɗum ko noon armée leydi Russie gonɗini kay wonande Ukraine weddima dornaji kewɗi no feewi to Gaza temedere kala hande wona tawe e heege mangue no feewi e nder leydi ndi holliti ɗum ko catal Nations Unies toppitiɓe oɗon fannu ɗum ko caggal ñalawma hanki o piyanɗe gulɗe Diawa baɗɗe toon to Rafa ha ganduɗa ken tolno 51 neɗɗo mbasi pittali mum 190 neɗɗo gañi hen to ko waɗɗen piyande ko leydi Israila jabɓoɗen ko Alhassan Oumar Mbothia mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabruji men ɓuuri tengtude e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi hono France toon dey ene wona projet on biyeteɗo hono Saïda Lam Jared fuɗɗitima toon e ñalawma hande o cende altine ɗiɗi lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw kadi koye toon to cour d'assise moɓe ɓe noddirta kono d'appel Val de Marne to banggue funnague leydi toon to lamorgo leydi hono France hono Paris ene waɗi hoɗo oɗo yimɓeyanke jeeyaɗo leydi hono Maroc wawi kadi tan ñawede toon gila ujunaji ɗiɗi e nogas e tati duuɓi jeegom e nder Dumburdu caggal hande waɗi kale kamtondirde wonande oɗon suka debbo toon to chambre hôtel ene wayno de wonno koye ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom kanko Saydou hono Labraged ene wayno kanko ko jeddu ɗum ha wi ñayi wiide monde kay o woɗani ngal ɗon hono balal ko ɗum waɗi kadi ɓe noddirti kadi oɗon cour d'assise toon to Paris ɓeyɗele kono dendude kono Amérique ko fati noon e waylo taw kadi ko weeyo ngo wonande woneɗen guure mawɗe wonande mbiɗe wonde kay to batte bildi kuɓeje mabɓe mbaɗa toon ko fatti kadi taw ko goomu ngam walliteɓe kadi e ngoɗon waylo mate kay ma usto no feewi fodde kay taw ko nayoɓe e nayyi wonande kay e jajendi taw kadi guure ene wonde ɓeɗon noon waɗoɓe fewnoɓe ɗum ɗo ɓe mbaɗi kadi kaymen wiide wonde ma mbaɗa kono hirjunu e wawde wiide ko ratete ko haalte ko wayno koye ɗon ma mba kono dartiɗe ɗum wona e ɗen taw kadi ko pelliti kadi joganoɗo toon to Gaza ko famɗi foof 31 taw kadi ko ɓen ruttiɓe e jumumen tawno kadi ko jangu waɗa toon ɗum noon wonno ko ñande alatare lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi e ɗum noon ko subaka toon to Rafa ko toon ɗum waɗi to banggue wargo Gaza ene wayno ɗon ene wayno ɓen ko yahannoɓe nawde ko fatte e guura wonande kay ɓen taw toon to Gaza to taw ko fondation moɓe noddita e ɓen to guura to Gaza to taw ko société keeriɗo mo wona lamoyankoje to kadi mbawɗo kadi taw kadi ko jagganede hono junngo wonande leydi Israël wonande leyɗele hono Amérique ene wonde ko ɓen tigui jana toon ha waɗi ɓeɗo kadi rokkiɓe e jomumen Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum de tonguɗen e jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassan Oumar Mbothia gorko mo Sandogo ngam weltare Ayawu TV. Alhassan Oumar Mbothia ngam weltare Ayawu TV golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sir moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba wuro teddungo ko Amadou Samballo jolam jaɓeri ko Alhassan Oumar Mbothia ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena. Amadou mo baba Saydou Racine Ba ka lewru ala fayore mojo nene kumbakan jimama wona yeruba kijibini weltini wemnani sammoɓe kan yo jibinani ɓuraɗo jibinani yalta goyodi ala daranam mbiye kar machallah goyodi ala daranam mbiye kar machallah